so tawi janguɗen to école aji men to Keneeli guttooji ɗo e nder leydi Sénégal ko tati: Aramatan, Élysée, Mousson. Ganden enen de enen fulɓe ɗo e nder leydi meɗen walla nokkuji meɗen ɗiɗo takkiɗi men ɗi jogiɗen ko Keneeli nayi: Bifol, Mboyi, Jiggooru, Yarkoma. ɗi Keneeli nayi goto kala en jogui ɗiɗi yahata. So tawi Élysée kañum ummoto ko hendu ummortondo to gueji to ara yuppoya ɗum e nder yimɓe ɓe adda ɓoɓol e nder leydi ndi. Mousson addoyde ko hendu addata ko ndiyam wayde bawte toɓa e sanga tabbunde. Aramatan ko hendu ndu ganduɗa kañum wiyeten Mboyi. Enen Keneeli men nayi ɗi kañum ene ɗi ɓuuri ɗon, sabu Bifol kañum wiyata tan ko dabbunde adda ɓuɓol yorna ɓalli. Mboyi kañum yorna ɓalli kono noon koko yaadata koye nguleyki. Jiggooru kañum waɗata ko daareje wula ɓuuɓa kono kañum ardata koye nguleyki e leydi. Kono noon Yarkoma yornata ko leɗɗe ɓendina ko rema non.